الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دير راجو الله ترى أن هذا دمي داري سمندو wanda ko nafata en fuu min nafa ummatore fuu bimana dewal tilimgal nden ngal woni nafowal hoore dewal ko saayi ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam ko nder jum'are wakkati jum'are nder ñande jum'are woodi wakkatiyel ɗon allah jaban do'a muminijo torɗo allah hande bo ɗum juma'are komi torata on ɗo en pat en hawta en tora hunde woore en tora allah hinna e muɗum o hinno en nder ko o hinnanno en en ɗo sooyi ndiyam iyende allah waɗi ngendam men ɗo jongiti ha ndiyam en ɗum yiya ko gorruɗen nder ɗaawi julɓe allah lebbi joyi en keɓayi ndiyam iyende ko moye meɗen hande ngendam mum ɗo jongiti ɗo sonotiri be ndiyam bana sonotiri be henndu fofetendu ndu ko ndiyam ɗam wala ɗo ngendam wala yadariyaɓe julɓe allah ɗo kam na komi findinta en ko on andi on fuu lebbi joyi en ngola iyende wala bo no hokkata en iyende nde fakkat ngaba wala se allah tagɗo en ɗo bo ha wakkati mo allah nanata du'a men on ngiri on senake on ngari e juulurde ngam ha en ndewa allah tori on en kawta en fuu moƴƴo fu laɓɓinana allah du'a muɗum tora allah hokka en iyende barkantere ɗum ɗo wato ɗum hunde lismide en to en tori ɗo allah jaaboto ngam annabijo yecci en ha jum'are fuu woodi wakkati ɗon dammuɗum allah jaaboto do'a do'iɗo toriɗo muminijo to tori sa'a man ɗum yukki ngam ha julɗo allah tiiɗa her ñalawmare man nde fuu ngoli alaji ɗuɗɗi modi ɓe liñi ɗum ɓe dalilaji ɗo en waɗa ijtihadu tiiɗal men fuu hande nde usenita en rammiɗa her torgo allah o nananan en o hokkan en hinnaye maako dow ko o hinnanno en yadiriyaɓe julɓe allah to on kewi on gi no gorruɗen ɗo ɗum hunde bo en bukaɓe iyende nde kanjum woni hinnaye meɗen enen ɓe demiterle meɗen ɓe dabbaji meɗen pat waɗata ko sey to allah jippini toɓo o tora allah seniɗo en fuu men moy fo tora feere mum allah nananan ɗum o tora feere maako o waɗani laaɓɗum hakkunde maako be allah allah jaɓan tornde maako en toru en tiiɗu allah seniɗo yido en har soyde iyende nde ɗum woni ngendam men her duniya derɗiyaɓe julɓe allah ɓi adama to andi ko nafata ɗum o rammiɗata ha man ha en jooɗi nder juulurde ɗo ɗum dewal waddi en ha ɗo ha en ndewa allah o woni dewal bo ɗum do'a ɗum zicri ɗum salatu dow annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗum jangde alqur'an wala bana do'a hakkundema be allah a laɓɓini hakkundema be allah a tori jawma o nanante fakat do'a man ɗo ka nafan en enen ɓe tana en meɗen ɓe tagli allah fuu en ɗon bukama maccin iyende wala dulluɗo ɗum ko moy e kanjum woni ngendam men ta en rammuɗo ha man torgo allah to hunde salori ɗo a tawa jeyaɓe allah ka pat doggitara allah
doggita Allah torgomo tornde nde ha en goni ɗo nokkure torgomo nder juɗurde ɗo goɗɗo waɗa tawassulu be inɗe Allah waɗa tawassulu be salatu do annabijo waɗa tawassulu be jangde alquran nden laɓɓina hakkunde on be takɗo ɗum Allah o toramo jawmirawo min bukaɓe dow andal maɗa an woni bawɗo hunde fuu min torima nder bawɗe ma jippinana min ndiyam iyende barkante nde torra wala her mum sey hayru be baraka Allah jaaboto torde men derɗiraɓe julɓe Allah tata en goytan ɗum on ɗo giya annabo en salihi en patto hunde ɓilliɗo Allah ɓe torata tawa do'aji annabo en patto hunde ɓilliɗo rabbana zalamna anfusana en andi enen ka en toñ ko emin masin toñande nde bo waddata saɗirma ɓe toñaki ko e mum ma nanu ko wiyata zalamna anfusana wa in lam tagfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin e noyi en mbayi ɗo to en goto men fof andi ko toñiru hoore mum e ko tooñi hakkunde mum be Allah Allah haddi ɗum hunde ɗo doogi waɗa Allah umri ɗum hunde waɗayi ɗo doogi acci ɗo tooño takle Allah toñande nde ɗum wartata jawmirawo yaafo ɓi adama kam sey acca toñange tata o tooño nder toñange man geddu Allah en tuuba en lorana jawmirawo en laɓɓina anniyaji meɗen en tora jawmirawo o yarna en ndiyam barkantejam o yarnana en takle maako dabbaji meɗen e aawe meɗen nguuro men ɗo jongiti ha mum bangu ɗum fakat to en tori bo hokkan en mi wi on fakat on dullayi ɗum nder jum'are ɗo woodi wakkati mo Allah nanata do'a tori ɗo en ɗon jooɗi ɗo en pat ko moyjo fof hakkunde on be rahmanu o tora Allah siniɗo yido en o yidoto en Allah nanante bolle ma derɗam nden nden sey mbaɗa tawassulu wo tawassulu man ɗo lortugo er kalluɗe man ɗo tuuɓaago rammuɗugo er kuuɗe boɗɗe ɗen kuwawi ɗo ɗum geddu Allah ɓeetaare huugo ko Allah seniɗo harmini gedde ɗo ɗum ɓeetaare nde ɗum toñande mi waɗani on misalu do'a annabi Yunus en ɗo janga alquran rabbana zalamna anfusana aɗo yiya annabojo mo Allah yaafi ɗum fof wala gedde dana o ɗo'orto jawmirawo amin min toñake koye amin ka a yaafay min kalkoto e ɓo en goni ɗo non to yiyan yende nde nde simtayi ngendan wala ko simtintande bo se Allah wala mo dulli ɗum hayru fuu toon woni Allah on mari hayru man to en torimo ɗo yidan en fakat se ko wala her mum amma toon ngende ha o jabana en ɗo sey en tuuba har junubaji ɗi en lofiti nder man ɗo sey en gasnita en acca en metata junuba man ɗo en accika en metata waɗgo bana maka sa boɗɗi ɗi Allah umri en mbaɗen ɗo en rammiɗi ɗo en mbaɗan boɗengaji man ngam ɓe boɗengaji man ɗo Allah wardirta en hayruji maako yadari al julɓe ko mbiyeten ɗo ɗum siftiner gonko on andi fakat ha en jooɗi ɗo ko moyjo o anda fakat toni o weeɗi junngo maako o tori Allah her ñalomare nde Allah fondanmo ɓe jawabu teddinimo kanjum ɗo ta en rammuɗo e jum'are nde nder jum'are man ɓurnaɗo takle Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam o wi woodi wakkati ɗon nder jum'are ɗo wakkati man ɗo jeyaɗo Allah to tori Allah lornota do'a maako jaɓan to en doyi Allah nananan en
kanjum tori on en ɗo e ko en buktete her man jonta ɗo en bukaɓe tum amma banda bo jonta ɗo en bukaɓe her ndiyam ɗam Allah seniɗo tomnanta en ngendam men ɗo jongiti her man ngendam men ɗo sonotiri be iyene nde ten keɓande ɗo bo wala hokkanɗo en nde se Allah tagɗo en useni en fuu en hawtu debbo a goota ko moyjo fuu feriwdabe jawmirawo muɗum wasnita har kalluɗe muɗum wurta metata ba maaje o yankinana Allah Allah andi ko woni nder ɓernde maako sifaji Allah ɗo ɗo tokkidiri alimun bi zati sudur derɗaɓe julɓe Allah torndiyama ha mon ɗo ha ɗum nafa en ɗum nafa ummatore fofu Allah yido en ha man yida dabbaji men e demiterle men e yaakeji men to yende nde wala yaakeji men dammiɗan ngendam men famɗitan ɗum soytan fuu ya derɗaɓe julɓe Allah to yimɓe nani banni taw woytana ɗum ɓurna fuu waajo ko waajata fuu o solna ɓi adama ha heɓa ha hisa ko heɓete her duya fuu wala ba ngendam ɗam ko soytete her duya kulni ɗum fuu wala ba yonkihi yonki meɗen ɗo ɗo jongotiri ɓe ndiyam ɗam Allah seni ɗo jippinta ndiyam ɗam ɗam wooda jonta wala bo mo wawi ɗum se Allah wala dokkowo ɗum se Allah o jaban bo torde ma annabijo bo yecci hande jumaare ɗo woodi wakkati Allah jaɓan torde muminijo toru Allah to ni a tori ɗo Allah nanante na en mbiyen hawta en waɗa wankore Allah nanan comme moyjo mo tori fu torde nde bo kanjum dewal wala ba majum a waɗiran tawassulu ko a watta tawassulu ha Allah jaɓane ɗo a naafan darɗe ɗiɗi a sennan Allah a mawninan Allah a mantan mo a waɗan salatu dow annabijo maako sallllahu alayhi wa sallam a janngan alqur'ani bolle maako a wasnitan er kuuɗe ma ñidduɗe ɗe a tuubi a wurtiɗa a metata ba maaje a anniyan har ko a rammiɗi ko umriwa mboɗengaji ɗi o wawnima a waɗayi a waɗan ɗum ɗo woni yo tawassulu ma bettorde mi siftinira on leggi nde ɓilla tawino yimɓe tato on ɗo nana ɗum tum her waaju yimɓe tato tapare dirti maɓɓino ɓe nder lowol ɓilla tawi ɓe ha ɓe tora Allah heɓano ɓe gurtoro yimɓe giyayi ɓe ha to wala giiɗo ɓe tapare dirti maɓɓi yimɓe tato ɓe ɗo nder hakkiloji maɓɓe nde memay ɓe amma laawol maɓɓi wala no ɓe gurtoro sam jotta kam ɓe hirriti se Allah torete banni ko en goni ɗo se Allah tan torete en keɓa ndiyam barkante jam ngendam meɗen foɗiɗo bano o muuyi ɓe mbitota kam se en numa ko woni goɗɗe meɗen en mbaɗira tawassulu ha Allah en tora mo heɓa o jaɓana en do amen ase do a watta ko mere goɗɗo jooɗa ha ɗo numa ɗum on bongal muɗum kayen bo kamɓe kande ɓe numi ɗo ɓe kepti goto maɓɓe wi kayen ko nangtugo er haram Allah am a andi mi woodi e nde mi nangti er haram ngam maɗa mi waɗay ɗum a haɗi hunde nde mi acci ngam maɗa hakkunde am be ma a andi ngam ma mi acceni mi tordima be ko mi acci ngam maɗa ɗo huncan min hayre nde seeɗa Allah longinaymo o wiya nde fufu haram ɗume ɗum hallende hallidago be debbo njeenu waɗon no ɗaɓɓita debbo ha o hallida be muɗum jisde juunde o heɓay ha debbo go ɓillama masin ɓilla har duya ko ñaame wala noyno doggitiri er maako o hokki ɗum jawdi kañeeri ha o hallida ɓe mum debbo jaɓi ngam soyde go
o egati ha hallida be mu debbo wi hul Allah ɗum ɓi bappa maako tata maɓɓutu maɓɓa ɗum wonan debbo jiwo pamaro sey ɓe ko jawmirawo duŋi nde debbo ko wi hul Allah ko ɗum sorti hen ɓernda maako o huli Allah o marni debbo kamŋeri ndi o hokki ɗum fuu ngam Allah o emtayi ɗum o waɗa hallende bo ngam Allah o wi Allah ma andi mi acci ɗum ngam maɗa ɗum on mi waɗi tawassulu horma torde am on mi torri be man a andi fakkat ngam ma mi acci ɗum Allah mi tordima be nantare am nde ɗo huncan min ɓilla ko min goyi ɗo seeɗa o wiya hoore man nde durta fufu o longinaka hayre ɗakkiti seeɗa waɗi fénétre yel pamarel e ɗum yiya jaygol amma e gurtata laaru kicca nde dimbini hayre go dirti ɓe ɗum yiya yaasi ego nafan to ɓe gooki to goɗɗo ɗo sala toon ego nanan sawtu maɓɓe ɗiɗo luttuɓe bo sey mara mboɗenga an bo miɗo yeccamaɗo ha sifita ngole bongol ma ha julurde ɗo a tordata Allah hande ɗo heɓa en heɓa iyende ko aɗo woyti a wala bongol sam o ka nantare er haram o bo wi jawmirawo nde a umri min ndewe min ɗowtane ɗo a umri min ɗowtana saroji amin kanjum a waddi nder umroje fof ɓawo tawhid min bo a andi Allah ɗum yukaki mi ɗowtani baba am e dada am ngam ma bo mi waɗi ɗum ɓe naywi ha ɓe garti ɓe ñamata sey jaram seeɗa kosam mi yaha ha walde am mi ɓiroya kosam mi wadda sey to ɓe yari wala kuugal fuu mi waɗata sey to ɓe yari nden nden mi naata kuugal gongal feere a andi Allah mi yehi yande feere orgol am daayi mi heftay dabbaji am law nde mi heftoy mi ɓiri mi wari mi tawi ɓe ɗanake baba am be dada am tampuɓe goo ɓe ɗanake ngam ma mi witami diwtina ɓe naam wato mi muya ha ɓe fina ɓe finay diga kikiɗɗe goo ɓe ɗani mi hultori diwtingo ɓe findina ɓe ha weeti baɓɓol waɗi e fini mi yarni ɓe ngam ma mi waari ɗum law mi lutti huwoygo sani yamnoygo ɓiɓɓe am ngam ma mi waari ɗum Allah ma andi fakat ngam ma mi waɗi na ngam goɗɗo na ngam maɓɓe ngam ma an umri noon ɗowtango ɓe huncan min hayre nde seɗɗa a yi o waɗi tawassulu ɓe ibada ɓe ko Allah umrino wa bil walidayni ihsanan go hara bo dirti seeɗa nde maɓɓitay an ɗo jota ha jooɗi ɗo derɗam numo ko a tammitori ko hande ɗo yende toɓa an numani bongol maɗa ɗo kam ta a holi hakkunde ma be Allah on a waɗi ɗum fakadi yende man toɓan ngam Allah kam andima tataɓo ɓe tatono tataɓo wi min bo jawmirawo am Abdoulaye Yacam mi waɗi amana mi jambaki amana a umri an tu'addul amanati ila ahliha gorɗaɓe julɓe Allah en tokkita waatuɗo ɗum finditingo ɓi adama ha o siftora jotta ko en bolwata o a goɗɗo siftora ngole bongol mum hande ɗo toron Allah fakat Allah bo jaban ɗume a warata tawassulu yeeso Allah ni a torani Allah jaɓa du'a maɗa ɗo Allah jipinana yimɓe yiyede andi bongol fuu wala bana bongol ngol salima ngol nafi yimɓe ɗuɗɓe to heɓaki a wala bongol fuɗɗu hande tataɓo goo en ɗon no mbolo ala yimɓe tatoro en ɗaggunoɓe her lewol hayre o ma waɗi tawassulu ɓe nantare er haram o bo waɗi tawassulu en ɗowtango saroji mo Allah umri en ɗowtano saroji meɗen o bo waɗi tawassulu wargami sofde ngol on mi mari a songa هنا
wato o bo tataɓo ɗo on ɗo ndena on woynangomo kanko bo ko waɗiri tawassulu o wi haala amana allah umri yimɓe dokkita amanaji tan jambo allah ma andi suuɗi ɗum am ɓe banguɗo am pat min bo mi waɗi amana dow ko a andi ngam ma yimɓe ngari huwaniyam mi yeeni ɓe dow komin boldino se goto tikki ngenari mum komin boldi mi ustayi bo ɗum muudore bo min boldino muudore gabbe gawri ɓe hokkitimo tikki o waɗi bo o ɓerni o sali nde o dilli goo mi yeɓayde mi wudinayi ɓe pat ɓe jaɓi ɓe dilli amma kanko ka o sali o dilli o ɗum waɗi jamanan tawilan jaman juuɗɗo ɓaawo nde o dilli ɗo naam muudore maako goo mi aawi nde saaki gawri man nde ndi ɓenndi ɗo miɗo taskiti jiye maako on mi sodi ndi mi fii mi mofti mi resi ma o wi bo non noon mi waɗi mi tokki mi ɗo waɗa tan miya ɓesda jawdi maako goo na jeyam ngam ma mi waɗi ɗum allah anndi duuɓi hande o somoy duniya duuti o yejjitay yam o loroy o wari haa am ɓaawo o naywi o wari o wi wayne hokkita muudore am goo laarni hunde hulnori muudore ma e boɗɗum mi huwannoma hitande kaza be wayne en muudore am mi ɗalino haa ma hokkitam de mi bukaɗo her maare goɗɗo kana se muudore hokkitamo dow amana aa o wiya yiƴƴolde ndeya to ko woni her maare mare man pat je maɗa o wita jancam de o winami jancowoma mare man ɗumejum o aawi o tokki o fili o soodi dabbaji demoji remanimo ɗum ɗuuɗi ɗum waɗi wato gawri ɗuuɗi ɗum waɗi wato mare ɗuuɗe ɗum pat je maɗa ne a waari mo wiya mi howayi jeema mi tokki waɗugo tan miya hitande fuu ɗum ɗo ɓesda ɗum jeema ya ho allah ma andi mi hokkitirimo hunde nde ngam ma mi waɗiri ngam ma jawmirawo am huntan min hayre nde se hayre talli wo acci dammugal ɓe gurti to an ɗo derɗam aɗon ha juulurde ɗo mi torima bo a derɗam aɗo ha juulurde ɗo en bukama bo iyende jippana en a toran allah fakat mi andi allah to a toran ɗum ɗo se a waɗa tawassulu a torda allah be ko jawmirawo jaɓantama ɗume on a warata tawassulu an bo hande ɗo mi wiya yeccami nimo be hoore ma ko a warata tawassulu allah a tora jorɗum no noon ɗume a waɗi boɗɗum ni ha hakkunde ma be mo tagima rahmanu ɗo a beeɗa juuɗe maɗa a wiya allah ma andi kaza mi waɗi ngam maɗa mi torima a jippina yeende ha amin ɗo ha nafa ummatore nde ego a tawa ɗum famɗi ego wala ko a waɗi sam ego a waɗi kuje ɗuɗɗi a waɗa ngam allah a waɗi ngam riya malla bo a taskitay ɗum masam aɗa waɗa non noon yo kanju ɗo ɗum hunde muhimmu jottaka en bugama iyede no en watta wadere woore jippata se allah jippinanta en sabu kanko tan en torata ɗum en tordata kadi goɗɗo ɗo derɗe a julɓe allah se en finana ɗum en waɗa mboɗe ngaji to wala bo fuɗɗu jonta waɗu hunde ngam allah ta waɗi ngam allah ɗo a tordan biyaman allah andi ngam a waɗi amma to a waɗay hunde ngam allah o andi na ngam ma ko a waɗi no mbiyata tanko ko o andima sooni ɗum ma be banguɗum ma pat en tori ɓo derɗe julɓe allah bana mi tori on ɗo on pat on ɗo tora allah yiddo en allah jippinan en yeende barkantere nafande ummatore be dabbaji men nafa ummatore nde be dabbaji men en pat en toran ko moyjo fuu ferwida be jomum tora fakat no mbiyata yo to wala no mbiyata ɗo fuɗɗu ɗum diga hannde ase se kuugal bongal on warete tawassulu zikri maɗa a waɗi ngam allah na a waɗi ngam allah na a andi ko zikrataman na ɗo ɓi adama finana ɗum jotta kam en somi lebbi joyi en wala ndiyam en gi'ay bo misalu en ɗo tampi dabbaji men somi tampi wala bo mo waɗanta en ɗum se allah taɓɗo en fakat to en torimo bo hokkan en wala se ko sam
seko wala o hokkan en no tordeten ɗo sen waɗa tawassulu go inde maako boɗɗe be kuuɗe meɗen hakkunde men be maako en laɓɓini be sadakaji men en enɗake miskine en ngam Allah to en mbaɗay noon ɗo derɗiraɓe julɓe Allah noon kadi en yijeyaɓe Allah salihi en mato ɓe mbaɗan do'a ɗo ɓe torda Allah be inde Allah rabbana rabbana goto maɓɓe fu wala ko tora en ɗum inde Allah jawmirawo amin waɗan min ni jawmirawo amin waɗan min ni ɓe salihi en enen mbaɗen ni to en accay ko mbaɗeten ñidduɗi ɗiɗo hal Allah falan do'a meɗen ñidduɗi kulliɗi ɗi Allah falan kadina naw andi en deɗaɓe julɓe Allah sey tubanen Allah tawbatan nasuhan o timmi o tindini tuuman so wona lambu tal wala ko dilli hamen goɗɗo kana ƴeeran ɗum a wiyamo a acci a waɗi ni ammana Allah ka andima Allah andima tawbatan nasuhan ɗo to en tuubi tuubu lambu ɗo to en tori en tuubi ngam Allah ɗo o jaɓantorna men jontan iyende jippoto fakat seko wala naw andi en derɗaɓe julɓe Allah en bukaɓe nde en bukaɓe en toran Allah ɗo en mbo'unu yaakeji meɗen en torda be majum mbo'ingo yaake ɗo en wurta kalleleji ɗo wurtaki ngam Allah en wurta pat en metata wadgo irin man sam en hoy aniya jotta kam en mbotan ngam Allah bo en waɗi ɗum fakat iyende jippan jottani ya derɗaɓe julɓe Allah sen pinana ɗum to en pinanayi ɗum ɗo en torroto wala mo yiɗi torra bo to ni hande torra tawima hadisol sahingol a ƴeewni inɗe Allah tokkidirɗe ɗe a laɓɓini a tori Allah jaban ya hayyu ya qayyum Allah on hayyu geeto mo re'ata daroyiɗo jaati muɗum hunde pat kanko darni ɗum a ƴeewni inɗe ɗe a laɓɓini fakat bakkuno be Allah o jaɓete aɗa yona mere on kadi kanjum waɗi a yiya jaɓataɗo ya hayyu ya qayyum kanko on mari ngeedam yeeɗini ko yeeɗi fuu ko dari fuu kanko darni ɗum kanko on daroyiɗo jaati ma ko wahdahu la sharika lah to a ƴeewni Allah banni a laɓɓini tawhidi ma a ƴeewni ko a wondi saɗirma ɗo Allah huncante ɗum itta wala saɗirma en gondi jotta kunni ɗum ba soyde ndiyam ɗam kala ko moye julɗo Allah maɓɓo hakkilo pat ɗo woyta haala ɗum ɗo hulli ɗum to ɗum tiiti ɗum ɗo hulli ɗum ngam ngendam men ɗo jongitiri be iyende nde Allah jippinta wala jippinowonde sey Allah kanjum mi tori on derɗiraɓe julɓe Allah torde am ha mi dari ɗo en hawta ko moyjo fuu wona be jawmum tora hakkude on be Allah ha wakkatire jum'are nde bo ɓeɗo luuri nde on wakkati man sa tora nder jum'are man pat sakkuma ba jotta en ɗon nder julurde ɗo o wiyake to liman wari o wi ɓawo asiri an tan ho jum'are man pat aɗo tora Allah a fondete be sa'a mo annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam wi Allah jaban torde muminijo mo tori Allah yake man do am jaboto go e belɗum ɗum jum'are en woni ha mum en ɗo hurriti bo to en woytino Allah jaban torde men en toru Allah nder jum'are nde Allah nanan torde meɗen amma ha do a jaba jonta kam sey tawassulu man wona laɓɗum ko a waɗirta fadanci ha Allah inɗe maako boɗɗe alqur'ani maako bolle maako aɗo jangi suratul kahfi aɗo nana ko ngol wi a jangi ngol ngam annabijo wi haani julɗo Allah janga ngon yande jum'are ko a wari ɗo a jangi ngol fakat ɓe ko bo na a janguɗo a anda a wawata a wari a jooɗi a naafi haa ɗo ngam Allah waddi ma a wari a naafi ha julurde ngam Allah a naafi a jooɗi aɗo zicra aɗo senna Allah kalimatani azimatani khafifatani ala lisani mawɗi ha Allah giɗaɗi ha Allah
aɗa waɗa salatu dow muhammadu sallllahu alayhi wa sallam hunduko maɗa ɗo ɗemgal ma ko wolwata fuu ko allah yiɗi nder julurde ɗo a ñoota goɗɗo a huɗata goɗɗo a ñaflata goɗɗo aɗo wolwa ibada on kanjuɗo ngam allah aye kanjuɗo ta waɗi ɗum ngam allah ɗo lattanima kuugal ngam allah goo allah andi to ɗum ngam a waɗi amma to a waɗi ɗum be hoytare a anda a wari aɗo jooɗi waɗa ɗum lorna non noon no huwata non noon ta wolwu nder julurde na yiɗi wigo komi tori on ɗo en hawta hunduko woto ɓernde woore anniyaji gooti en tora takɗo en allah seniɗo jippinana en hinna e muɗum yarnana en dabbaji men yarnana en lesdi yarnana en takle mum yarnana en pulle men en lorta her ngendam en siftora allah seniɗo en andita en bukama her hinna e mako kanko rahmanu rahim ha babal en jooɗi ha juulurde ɗo ɗum babal torgo allah to en tori goto goto ha ɗo fakat se ko wala allah seniɗo jabantormen amma yo en kaɓa en hefta ɗum en mbaɗi ngam allah ɗum laatana en hakkunde men be allah kanjum en tordi goɗɗo himan tawa ko waɗi ngam allah ɗo fampi malla woda sam ɗo woytina noon waɗa kujeji ɗi andanaka a ummi hama a yiwake a wari juulurde a wari nastugo juulurde a fuɗɗini kosngal ñaamal a bismake a nasti juulurde a naati darɗe ɗiɗi a jooɗake aɗo zicra ko aɗo tasba mbiyeten aɗa waɗa salatu do annabijo to ni a hirritake ngam allah a waɗi ɗum waɗanima tawassulu kuugal ma on an mari ngal allah bo andi to a waɗi ngam mum fakat allah andi to a waɗi ngam mum o andima e kuuɗe ma noon ammuɗe a huwata useni woodi hunde feere a waɗi ngam allah no hiimu ɗum le getti allah no boɗɗum ɗum nema allah en ɗo nana iyede ɗo rigga ban ɗume ba findinko en riggugo ɗo ɗum alama iyede amma yo derɗaɓe julɓe allah useni nder meɗen ɗo woodi yimɓe saali en ɗuɗɓe woɗɓe nonne en pat en mbayina taw numa no wayi kayo goɗɗo feere ɗo tora torde maako ɗo e ko ngam maako annuma hoorema an useni an fuɓɓano yuttuɓe na ko ɓa wayni ɗo furwede toɓon ngam ma te a waylita ba a wayi ɗo ta a waylitay ba a wayi ɗo yimɓe fuu wayi ba a wayi ɗo kana jumɗum yadere yaw julɓe allah en bukama hinna e allah no fanti en jii ɗum waaju mangu hersoyde ndiyam ko en wawata sam sey to allah wangini ɗum ko moyto dabare maako be noy no watta o waɗa yiyede nde nde simta watta ko sam se allah taɓɓe en tan to ɗum laatake noon ka en loranmo en tormo en tordumo be ko en kuyi boɗɗum to en huwayno ha jotta en fuɗɗu boɗɗum hande boɗɗum ɗo ɗuɗɗum limtatako mi waɗani on misali be kuje tati ha yimɓe tati ɗagguɓe nder lowol goo a nangta he haram ɗo ngam allah diga jotta ɗo to a waɗi ngam allah ɗo andi a waɗan amanaji a jambatako jawle yimɓe diga jotta ɗo a toñatako yimɓe ngam allah andi to a waɗi ngam maako na ɗum goɗɗo sakko a ñukka ɗum naam toni wato a waɗi umrore maako ba ɗo tan ɗo saroji mgo ngam maako a waɗi go andi yimɓe bukaɓe yeɗeteɓe sadakaji ɗo heewi a waɗi sadaka ngam allah andi ta waɗi nonnoon ngam al'ada yimɓe ɗo mbaɗa a waɗi ngafla mere malla bo a sufta hunde ɗange ni ceede ma sey to a sañji boɗeyel ni a hokkata miskin allah andi ko a waɗani ɗum ɗo ɗum gonga a waɗata nako noyi ɗo derƴaɓe julɓe allah en bukaɓe en yidirturu allah be kuuɗe men boɗe on en warata tawassulu en tora allah
ko wa futora Allah ha woni nder julurde ɗo Allah jabantorde men ɗo nder men ɗo yimɓe gonga en fagat taw wima hoore mum useni gay buba maɓɓe nan ɗo on woni taw himata baba yini yimɓe gonga en salihin ɗo nder men jotta nde ɗuɗɓe ɗon ɓe toñata yimɓe ɓe ɗon numa yaakeji mum wasɗiti ha junubaji muɗum ɓe ɗon heewi nder men so an bo aɗo jooɗi banniɗo ne hala man yaade yaɓe julɓe Allah hala gota tan diga darimi ɗo ni mi torata en hawta dow man en torata ɗo en o yida en to en torimo ɗo annabijo ko wi pat goonga ko woli pat ɗum wawi o yetti en jum'are ndeɗo jum'are yaltan en foroy wakkati ɗon Allah jaɓan do a toriɗo yarno en ɗuɗiɗi haɗo ko moe fu to toriɗo Allah jaɓan do am amma mi yeccima sarɗi du'a bo se a heɓa bo ko a do'ori ɗo wato a waɗaray tawassulu ha Allah ngam annabo en ɓe wala ayibeji sa to ɓeɗo tora Allah ɗo ɓe waɗa tawassulu rabbana ɓe tawhidi ɓe tordata jawmirawo amin aɗo wi'a kalima o rabbana ɗo fotan be bana to ɓe wina na fotata jemaɗa ɗo na ɗo wolwa mere laaru annabi Yunus o wiyata min toyi nafsuji amin useni toñange annabojo nafsu muɗum be men nandina jaafaɗo enen ka toñande na ɗo jiɓotiri masine en toña yimɓe en toña ko'e men en sala ko Allah umri en mbaɗa ko Allah haɗi en toñange man hulni masine ha men en no watta en keɓa ndiyam bana no en mbowi Allah yido en nder yaɓe julɓe Allah no en mbaɗata ɗo se en lorana Allah en gasnita ha aybeji ñidduɗi en metata wadgo bamaji sam en seedi be maji hafforoy en hooyi anniya en mbaɗan boɗɗi wara vila kalluɗi ɗo ɗon kam to en weeɗi juuɗe meɗen Allah senniɗo nananan en jurumɓe to en hirriti yurmugo men ɗo nde ndiyam man wala ɗo useni no en waɗata yende toɓa wane men settat ɗo en to jippini nde hinni en nden kam en loranumo kanko on tagi en nde kanko tagi en ɗo to en lori en torimo ɗo jaɓan torgo man ɗo bo se en waɗa tawassulu derɗam inɗe ma ko boɗɗe o wi en do'oroɗe en do'oromo be maaje en waɗira tawassulu kala annabojo do'owo fu a nana ƴewni inde Allah annabijo Muhammad sallam toriri be inde Allah toririma be inde maɗa ko wonde nde a suuɗi a yeccay ko moyjo se woni heɗa andal maɗa ni annabijo wiyata istasarta bihi fi ilmi gaybika ya derɗiyaji julɗo Allah to a jooɗi aɗa tora ɗo Allah nanan andima bo andima an waynejo indema wayne bama ƴonatama somore ma ɗo Allah andima wayne ha fattude kaza ɗo Allah andima be no a wayi ɗo useni heptu huudema hakkundema be Allah no a watta tawassulu a tora a yida ummatore Allah nanan tornema hande ɗo jumare ɗo Allah handu en Allah yidu en derɗiyaji julɓe Allah no waɗata kam to hunde saɗi ɗo en ɗaɓɓuturu rahman kanko on yidata en ha o yida en bo se en lora her maako to en lora her maako ɗo Allah kana goɗɗo o andi ko en goni ya derɗiyaji julɓe Allah saɗirma ɗon machine wala ba saɗirma ndiyam en ɗo giya ngendam men ɗo jongiti har ko Allah tagi kuje ɗiɗi ko en mbawata woodi hendu ndu en fofata oxygéne en wiyata to ndu wala ɗo ngendam wala ha ndu wala pat ngendam wala wasoɓe gasɗeji gasarle to ɓe ɗo gasa ɗo se ɓe ardina yiite ha pellel man to nge yifini ɓe anda hendu man wala to ɓe adama yeehi mayan gaskar goni mbaran hendu ndu Allah waɗi ndu en fofata ɗo jeemako to ndu tawi ɗo en geɗata yeende nde o tomnata ndiyam belɗam sakaɗam belɗam filtiraɗam ɗum en ndemrata dabbaji men yarata en jarata ngendam duya fof
leɗɗe furrata be majum ɗo kanjum ngenda ɓe yi'e no ɗum saɗiri en mbawata na ha o holla en bawɗe maako heɓa en lorana mo ko moyjo men wala julɗo be tana julɗo wala ɓi adama be dabbawa ko moyjo fu ɗum bukama ndiyam ɗam allah yido en allah wallu en dow jaalugo nafsuji men tokkoɗen ko allah seniɗo yerdoto ndayoɗen ko o yiɗa en kuwa ko umri en geɗa miskin en ko allah hokki en ɗo miskin en be sadakaji meɗen ngam kuuɗe boɗɗe ɗo to en waɗi ngam allah andi kanjum on o warjata en ko en toroto en ɗuɗɗin sadakaji her bukaɓe en yidu ɓe ngala allah yidoto en loru bo ha kuuɗe men kalluɗe ko halli fo en dayu allah yidoto en kallejeji janjoji saka meɗen ɗo kanjum on sababu torraji ƴontotoɗi ɗi en mbawata en ɗo yiya torraji ɗo waɗa nden ɗo banda irin ɗo torraji goɗɗi feere allah jippina masiboji ñawuji ɗi ñawdatako nam to haɗi en toɓo ɗo ni en wondi ena wala yo ɗum kanjum waɗi en lorana rahman en toramo haala dammugal komi wiyata on nder kala ko moye nanɗo ko en mbiɗo fuu o tiiɗa waɗgol do'a hakkunde maako ɓe taɓɓomo allah yido en yido ummatore nde allah jippin hinnaye muɗum dow meɗen o yida en o yida dabbaji meɗen be pulle meɗen allah handu en hako o yiɗi dayno en hako o moyi wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh اللهم صل على محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين اللهم بارك لنا في أحوالنا يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا أنت الرب الغفور ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار